assalamu alaikum on bandiraɓe sehilaɓe jogorɗi yeɓoyde oɗo interview ko min ko Saydou Ba mbiyetemi mbiyami koto Tiguel Yene ko goto gollotoɗo e galle Abou Thiam. Bon, professionnel comme chauffeur gonmi ko district centre Matam. À part chauffeur o bon mbaɗa dilla e théâtre o woni galle Abou Thiam. Donc comme fuɗɗi men gila j'étais en élève gila komi élève quoi gila lycée Matam ha joni ha galle Abou Thiam ari mbaɗami hen min puɗɗiti gila 2006 faade joni. Pullar wi debbo ɗokko fotani e salari gorko joom telede. Pullar wi so mbeewa notima lambo pobbi kañum ñaami hoore mum. Les deux à la fois les deux fof peut-être parce que liggéey liggatomi o mbaɗa jooɗo jammam danaki tan mboɗo monti garde mbaɗa jooɗo ñalawma kadi mbaɗa liggo 24 heures sur 24. Yimɓe te mi wawa jalnige aɗa andi hoddibam kundel worgo hoddibam kundel worgo mbaɗi ne waddi uttal juma on sanga noon ceerno Mamoudou Dia ne yalti ɓe mbiya ala gadden ceerno Mamoudou Dia koko ɓuuri forte yita ceerno hurɓe ha gayna jangguiɗo Allah ɓe mbi ceerno Mamoudou Dia fayi ulallah o kay bonni kalis men. Bandiraɓe kala fas galle Abou Thiam mbaɗo daaro YouTube kadi on vision mbaɗo wonde suivo galle Abou Thiam woɗoɓe abonné e commentaire uji min jetti on min kadi min jaari on min jii commentaire uji moon min jii dendagal ko mbatton hen min jii kadi appi mo mbaɗɗon hen ha joni tan ka on calminama on jurama on mbaɗama DJ Big non foof fansuji foof on jarama.